Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama no fewi on jettama onon wattuɓe hakkillaji moɗon e SDTV Gounass hande o kadi en garti honon wowruno ni eɗen bismiɗo koɗo meɗen hono Ousmane Coulibaly ene tawe ɗo studio mo SDTV Gounass o wawa salminde bandiraɓe mbawi jokkude e makko namde seeɗa maître calmina bandiraɓe. bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama inde e jettode to samminte weltoɗo mi sammini SDTV mi ɓooyide arde haalde hen mais mato ko hande Allah hoddiri yomi ar mi haala invitation ko noon tigui kankone kadi koye sa nani SDTV fitata ko sukaɓe Gounass kankone mo jeeya e sukaɓe Gounass wonde eɗen kaala hunde seeɗa e caɗele ha tengti e toon ko femti e ko ganduɗa kañum woni pelle meɗen ɗe noɗe ceertiri ni fedde foof wuuri ko gurdam guertogal dal beele ganduɗa hono no mawɗo Abdoul Gueye ha waɗirno ni rendirno pelle ɗe ni beele ɗum ɗon so jokki wonta nafoore meɗen e ko nandi ko noon tigui maître mais ko pelle ɗe kono Abdoul Gueye waɗirno ni vraiment kam so woni sukaɓe Madina kam jaɓini jokkodir noon walla sukaɓe pelle Madinaɓe jaɓini jokkodir noon mais vraiment ma waɗ fayide mais kanko no yiɗino etade beele pelle ɗe mbawa wade noon mais ma wallu so wallino so pelle ɗe mbayi noon il faut ma wallu noon saabu ɗum so wallino noon ma en keeb doole saabu hande pelle ɗe no gurdini may lolu joni pelle ɗe no gurdini wona ko fewi kono hay ɗum e nder koye majje eɗe lurde hen saabu no ɗe gurdini taw kadi wona eɗe guuri gurdam wallude wuuro ngo walla wallude leyɗe walla wallude ko takki wuuro ngo taw ko yidde wallude hoorem tan fedde fof yitan ko wallude hoorem e nder hen eɓe lurda holko saabi ɗum ko saabi ɗum tan ko wasde pamodiral saabu ɗum fedde so woni kamɓe pamodiri e nder koye maɓɓe tan mais maɓe mbaw darde pelle goɗɗe kamɓe fof ɓe mbawa jokkodirde hen kono mo famodirani e koye mum wawa abbade e banggue goɗɗo ko noon tigui to banggue goɗɗo o kadi aɗa yiiya pelle ɗe won hen poɗɗe pelle tati walla nayyi ndenda jiiɗa wadde hunde wooda gummiɗo kadi yaada e mum ɗon ngaalu ko jinno wadde ko ñifa janggo jaam pelle goɗɗe jiiɗum kadi kuula holko saabi ɗum ɗum ne heewi noon maître vraiment ɗum ne heewi toujours kadi eɗum yiye hande kadi gueɗe kewde sa yi yimɓe ne kuula hono ɗiɗo affaire uji saabu ɗum hande yimɓe ndennat fodde pelle nayyi walla joyyi mofo ne waɗa hunde mais ngam yidde wallitirade wallitade pour affaire hunde kono a yiyat ɓe puɗɗo yaade ha ɓe puɗɗo wadde ɗum ha juuta tan mais woda dogɗo yaade hen janggo jaam jiiɗa wadde hon on programme min mi suusara arde wadde hen joni noon cikkuɗa hol miijoji walla hol peeje ɗe porte en ƴettude ha ɗum ɗon wawa yaltude walla ha ko ɓuuri ɗum heeɓo ɗi miijoji tan min mi sikki e yiyandam fotata wawde wonde mais fedde foof mi sikki ne jogui gardiɗo mais on gardiɗo noon on gardiɗo fedde o ko on ƴetteten mais daren fodde pelle ɗe jiɗɗen ɗe min fof cohluɗen hen gardiɗo e gardiɗo ko on kalderen ko on wawata jisde fof ko affaire fedde mum ko heddi ko noon affaire e meɗen koye makko noon kanko kalderen mi sikki noon wawata yaarude wona kadi ferade konngol ma ina waɗi ɓe ganduɗa dokkani gardiɗo mum e respect ina mbawi tan wiide e ya min jaaɓi notoyɗa ko nodda e fedde he ko kono noon taw en konnguɗi ɓuuri doole eko waɗa e ɓerɗe he ko ɗum ne kadi cikkuɗa holko potta wasiyade hen bandiraɓe mbasitum e bandiraɓe comme neɗɗo haalirta ko gollatani eyyi comme neɗɗo haalirta ko gollatani taw ko haali ko wona ɗum woni e ɓerde he holko mbawata wasiyade hen bandiraɓe mbasitumi bandiraɓe tan neɗɗo foof kam mi sikki so nayi ha ngabti hunde ko mum on pelliti oɗon gardina neɗɗo on jeehi on gardinimo mais mi sikki aɗa foti yonedemo eyyi so woni aɗa foti to woni aɗa yonama noon a yeehi noon a hokkama konngol a wima ala an hankkadi no on gardiɗo ma waɗi foof aɗa yaada hen mais wona o yaaha ande jogui probléme kewɗo maître saabu joni mi hande ayat won gardiɗo o yaaha toon mais wiya ko haala hen foof jaaha kaala hen foti haale ko jomum dartoɗa janggo e jaam mi wonani poɗɗa wiide hande on probléme kadi eɗen jogui ɗum eyyi tawi noon eɓe jogui on probléme il faut wa yaaru yaas il faut change programme tigi ko Ousmane Coulibaly responsable mo ganduɗa ko e nder fedde Kanguel ngel o yi caɗele kewɗe kono noon kadi ko noon tan en noddima ɗo hande kadi gam yidde namdademo e ko femta ɗeɗo namde sikki ala ko poɗɗen namdade ko woni heewi kono ko temps o woni juutani holko mbasirɗa bandiraɓe Madina Gounass e pelle takkiɗe ɗum ɗe foof gam ko holko mbasirɗaɓe tan ko femti e ngal ɗon dental dal nde wonno
ɗum ina heewi no feewi yen ɗum o waɗa pellel ga banggue Souleymane rokke vidéo ceerno tan e yamirore ceerno to banggue diine e to banggue aduna fof o wi wata tampine koye mon wadde pellon hay hunde nafata lorat tan o wi ngarte onon fofof gonton eyyi ko noon tigui koni pellel ga ɗum ɗon ceerno men en nani ko haali hen ko nani moƴƴani dal nafata moƴƴani yo yimɓe foof ndentu kawra e dow gonga kawra e dow sunna kawra e dow lawol poccugol kono noon hande jii ko ɗum ɓuuri manqude kala rendimɓe jawdi tan wooda gummuyde tan jooɗo hen mais holko mbasirɗa bandiraɓe kadi mbawa waynorade bandiraɓe mbasir toon bandiraɓe tan en ɓooyi nanede eɗen kaala ko dental woni doole saabu dental woni foof saabu ɗo hande tan so woni fedde men nde tan immima tan wi waɗa programme wonko yiɗata wadde e nder wuuro e wawa wadde kono so en denti en keeɓi peble fodde 5 walla 6 ko heewi kalko jimmen e ma Allah nawnu nde ɗum wawa waɗade kono noon no mbirɗen ni tan hande noon eɗen jogui on probléme hande kalko dendiɗen ko fate affaire ngawɗin walla gueɗe goɗɗumen ete goto immo tan yaada hen janggo jaam jiiɗen wadde ɗin programme uji donken hande noon mi sikki on jifedde hande dalide normal hande Madina hono galle ma menda saɗa nanaɓe mais vraiment eɓe tinni hen très bien ziyara eɓe daari hen Daka eɓe daari hen haytino jaɓɓugal wawi wadde hen eɓe daari hen te mbaɗen fodde tigui rigui c'est honɗe ɗon pelle so keeɗi hono pelle goɗɗe jokko e majji mais vraiment ma Allah nawa ɗum yaso ko noon tigui ɗum noon jarama no feewi métere en jettiɓe ɓe ganduɗa kañum goni fedde galle mama kamɓene kadi darde mabɓe yiyama no feewi inchallah ko noon kadi pelle goɗɗe gonɗe ummade ɗe foof ko ballodiral tan kadi e nunɗude hakkudeji muɗumen kadi e wasdodirde hakkillaji ko waɗata ko eɗen ñaagui Allah pelle gummotoɗe kadi yo mbaw yantude tawta e fedde galle mama ko yiɗa ko foof wawa gasde hen inchallahu taala pelle kewɗe nan toon kono e guuri ko gurnam guertogal dal e guurani gurnam wallodirde e wuuro ngo walla wallude walla wallodirde e walloɓe wuuro ngo won hen noon ko ganduɗa hayso gande min yettima toon ɗemne en potani yettade toon ɗum noon bandiraɓe foof jarama jettama ha saaji goɗɗi so gene fodi inchallah sile fon min ɗo